Bandiraɓe tedduɓe, Daw Jaba, yo jam e kisal geno wone mon, wona e pulagu windere. Ko adi fof mi on tan wonde jambaro jasata leñol, jaɓata jaɓana leñol, jakata jakna leñol. Kono kadi kala jamfotoɗo jalkire leñol, on jasat jasa leñol. Kala jikkiɗo jikku leñol, jibinata jambaro leñol, jam waɗa jaalo e leñol. Jerinke e jengel leñol, jalta e jaala leñol, jeeya koye jaɓande leñol. Kala jimowo jimɗo leñol, jiɓata jibinande leñol, jeynaba jingalta leñol, jeema ko jeyi leñol, jamma ko jam leñol. Jamanu men noon jaɓini leñol, kala jarlitiɗo jibini leñol, jumata sak jum leñol, o jette ko jagge leñol. Jomam jaɓangol leñol, ngati jeeɓe ma jaɓanɓe ma koyngol leñol. Heɗiyankoɓe tedduɓe, nden jubbande toksere, kala ko yusi to bangge jangde Pulaar. Hande en jogiima fartaŋŋe mawɗo waawde janngude e weeyooji. Kono njetten Allah kadi, njetten kadi fuɗɗuɓe, WhatsApp uji haa e ko nanndi heen. Haa banndiraaɓe heewɓe mbatti janngude e duɗal gootal to ɓe ngondaani e hay nokku gooto. Ɗum fartaŋŋe muɗum, fayida muɗum, ala ɗo haaɗi. Ñiɓnata heen neɗɗo noon ko gilli mawɗi, gilli tabitɗi, gilli kiisɗi faade e ko janngata ko. Hannde dente men keewi to bannge WhatsApp. Te kadi so a ƴeewi yoge dente innira ko ille mawɗe, labaaɗe, sa walla dental innire neɗɗo mawɗo, taw ko golliniiɗo ɗemngal ngal. Taw noon kadi hay jangde wotere kadi alaa toon hes. Te kadi kala ko ina addana leñol waawde daraade, waawde jogaade haajuuji, ko ina waawa ɓamtude ngol ɗo net leñol, tawa alaa e ɗe ɗo net dente. Ko huunde kadi nde haanaani wonde, sababu nde denndaangal ɓee ɗo net inniraaɓe dente paayodinɗe, joomumen hoko ngolluno haa tiiɗi. Ɓe kala ko yewtude bannge hare ndimaagu leñol, won heen mbaasi heen e pittaali mumen, won heen cokaama, ɓe leptaama, ɓe ɗanninaama nokkuuji goɗɗi. Kono waylaani jaɓɓal mumen e kala ko ina adda ƴellitaare faade ngol ɗo net leñol. Enen en keɓi fartaŋŋe. O, holko aadi e nder dente meɗen en mbaawa janngude heen nete Pulaar. Ndokken heen nete ɗemngal ngal fodde muɗum haa timma. Njurnirɗe denndaangal dente meɗen. Kala dental ina jogii sababu gumminde ɗum. Kono mbele no ronki loowde heen nete Pulaar ɗo ina jannge en e ko nanndi heen. Ɗum ɗoon ko ruttude teddungal ɓe to wiyete mawɓe gollannooɓe golle paayodinɗe juɓɓuɗe e sahaa nguurndam mumen. Tawi kadi hay ko jogiɗen heen ko to bannge duɗe, e nder fodde 100 neɗɗo winndo, heddoto e nder ɗee ɗoo nete duɗe, ko fodde yimɓe 10 en walla geɗe mbaɗe noon, ko huunde hersiniinde. Nde wonnoo noon, so tawii neɗɗo a jogiima pellital, wiide wonde aha, anndi ka jiɗɗo Pulaar, ka pullo, te aɗa faarnori pulaagu, aɗa yiɗi ɗemngal ngal, aɗa yiɗi denndaangal ko golletee ko e nder ɗemngal ngal, aɗa yiɗi ɓee ɗoo nete harbiyankooɓe, ɓee ɗoo nete jaambareeɓe, waasɓe heen nete pittaali mumen. Darnde ma ina foti tiiɗde, ina foti labeede. Njaha e gollal ngal haa ɗo ngal haaɗi. Ina waɗi heen noon yimɓe dariiɓe, tiinniiɓe, so Allah. Yiɗde mumen e Pulaar ko huunde goongɗunde. Sabu aɗa teskoo ɗumen e nder jaŋde mumen, aɗa teskoo ɗumen e nder haalulaaji mumen, wonde aha, ɓee ɗoo de, alaa ko ummini ɗumen so wonaa yo njanngu, yo mbaaw ɗemngal ngal. eɗen towa heen ete jannginooɓe, taw ko tuubankoore walla jannginooɓe arabeere, walla taw ko janngooɓe Qur'aana. Kono ina kuñƴi tigi rigi, tigi rigi e ngal ɗo wiyetee ɗemngal neeniwal. Banndiraaɓe, enen so tawii en njii ɗum, holko paɗɗen? Foti wonde ko gooto e men fof, ko wiyata ko wonde darni ko pulaagu, darni ko pulaagu. Neɗɗo waawaa wiide wonde aɗa darni pulaagu, te aan a janngataa ɗemngal ngal, waawaa wonde, amnataako. Waɗde foti wonde ko nde ɗo ne yiɗde nde njiɗɗaa ɗemngal ngal, hoko ŋakki. Te hannde, o tolniɗen koye ñaamondiral to bannge ɗemɗe. Ko ɗemɗe goɗɗe ina catti en. Foti wonde ko so tawii en kimminaani janngude e winndude ɗemngal meɗen neeniwal, holi baɗanoowo en ɗum? E kala tawa ɗo njiiɗo ene vidéo ji, to ko tuubakooɓe, anglais ji walla français ji, ina njooɗo, ina kaala pulaar, ina mbaɗa heen ko wela, ko mbela. Te ɓeen ɓuri men janngude laabi ujunere. To bannge men ɗemɗe mumen neeniiji, ɓe njanngi ɗee ɗoon ɗemɗe haa ɓe mbeli, ɓe ndutti kadi e pulaar, eɓe njannga. Wadde enen holko paɗɗen? Mbela ko mbiyeten ko wonde eɗen njiɗi ɗemngal ngal, mbela ɗum ɗo no ɗum goongɗi e nder men walla goongɗaani? Ene hersini neɗɗo wiide wonde min ko mi nani dental manuel ina janngina pulaar, ngarmi ko winndaade ngam yiɗde janngude. Taw joomum addata heen ɗum tan ko heɗaade, wonaa jaŋde nde addata ɗum. Mbela ɗum ɗoon ko huunde fayde mbiyen wonde alaa, ɗum ɗoon ko huunde yottirinde. Faami? Te hannde ɗo pulaagu tolniiɗo, mbiyeten ko enen ɓuri finde, enen ɓuri ƴellitaade, enen ɓuri suusde, enen ɓuri kaja, enen ɓuri kaja, enen ɓuri kaja, to hay nammuuji en njahaani. Mbela ko hono ni leñol mahorto, mbela ko hono ni leñol yaarata yeeso? Jamma e ñalawma pelle hoko tafa, fedde kaari, fedde kaari, fedde maaniiri, fedde maaniiri sosaama, fedde maaniiri sosaama, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Te kadi ko sosaa ko fof, pelle cosaan ɗe fof kadi alaa heen ene fedde nde ngannduɗaa nde ɗo o ndi ndehi haa ndi huɓtidini denndaangal ko woni ko paandaale fulɓe. Sabu jamma e ñalawma ko kareeli, ko dukooji, kaari fotaani e keedde ɗo, kaari fotaani wonde ɗo, ɗum ɗo e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Tawa eɗen njogii geɗal maantiniingal, ngal gooto e men fof foti de waawde daranaade. Holɗum? Ko janngude ɗemngal ngal, haalande ɓesngu muɗum, fina tawa muɗum e aadaaji muɗum. Etaade ɓesngu muɗum yo haal pulaar ɗo neɗɗo waawi wuurde fof. Yo joomum en kaal pulaar, yo ɓe njanngine ɗemngal maɓɓe neeniwal e kala leydi ɗe mbaawi jibineede toon. Banndiraaɓe tedduɓe, eɗen njogii kulhuli mawɗi hannde e nder Fuuta, ɗo ɗo ngonɗen ɗo yete faayre mawnde ina woodani en, gila to bannge gaaci, renndooji meɗen, sukaaɓe meɗen keɗotaako gaaci meɗen, ko nokkuuji goɗɗi ɓe keɗoyto. A faami? E kala ɗo mbaawɗa wonde, ille en, tuddule en, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Banndiraaɓe tedduɓe, mbela ɗo yete dumunnaaji garuuji, mbela pulaar o yoolata, mbela pulaar majjata? Sabu leñol ko ɗemngal, ɗemngal ko leñol. Wadde ɗemngal so tawii haalaaka, ngal haaletaake, leñol woodaani. Ƴeewen e gure meɗen Fuuta hannde, banndiraaɓe tedduɓe. Musidɓe tedduɓe, tinnoɗen, mbatten hakkillaaji e janngude ɗemngal meɗen neeniwal. Neɗɗo ɓii pullo, biyeteeɗo wonde o ko ɓii pullo, ko paarnorɗo, e no waawi sifraade fof, ko janngude mo ɗemngal makko ko woni faaro, ko janngude ɗemngal muɗum woni ndimaagu, ko darnaade leñol muɗum woni faayiida. Hannde e nder gure meɗen, kala dental walla kala dental wuro ina waawi udditde duɗal pulaar, janngina heen e ɓesnguuji ɗiɗo ne, gila e ɗanniyankooɓe haa e waali wuro en. Hay sino ko yontere fof, joomum en njannga heen fodde balɗe tati. Hatanteeɓe nani e nder gure men ɗe, hatanteeɓe nani heen e yarditiiɓe waawɓe jannginde. Banndiraaɓe, njannginen ɓesnguuji meɗen. Te ko neɗɗo wiyata ko wonde hannde min mi mawni mi waawaa janngude. Mamadou Samba Diop Murtuɗo, yo yurmeende Allah wone makko, o wi wonde ko hoore ko ma ƴagga nde wela jannginde, sabu ko ndeen neɗɗo o anndata haaju muɗum. Heɗiyankooɓe tedduɓe, ngam Allah e nelaaɗo muɗum, mbatte hakkillaaji mooɗon e janngude ɗemngal meɗen neeniwal. Sabu ɗo yetto dumunno, so rentaaki en ngoyat haa heewa. E ñaamo mbatten e nano. Wonko sati pinal men, wonko sati taariindi meɗen, e kala fannu ɗo mbaawɗaa wonirde. Renndo fulɓe, neɗɗo fulɓirta tan ko janngude ɗemngal makko e waawde ngal winndude. Te hannde ɗo neɗɗo tolni fof, ina foti waawde janngude. Kono gure men ɗe, gure men ɗo njeyɗen ɗo, so yiɗi wono Jolof, so yiɗi wono Fuladu, so yiɗi wono Ñaani, Ɓunndu en, Mali en, Mauritanie en, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Pelle gure ɗe, eɓe mbaawi jogaade jaŋde kala wuro, fedde wuro mum jogo jannginoowo. Taw ko ɗemngal meɗen neeniwal. Ngam janngo e jam, hade ɓesnguuji men lofaade, lofiyo e ɗemɗe goɗɗe ɗe, to en mbaawaa yaltinde ɗumen. Te wonko fuɗɗi heen ete arde haa heewi hannde. Heɗiyankooɓe tedduɓe, so a wii wonde ka ɓii pullo, aɗa yiɗi ɗemngal ma, aɗa yiɗi ngal ƴellito, kala ɗo mema e pulaagu aɗa ummo, tinno janngo ɗemngal ma. Janngin ɓesngu ma fina tawa muɗum e aadaaji muɗum. So ɗum alaa, janngo e jam, ko ɗum caɗeele ɗum jibinata. Musidɗo mon Abdoulaye Ali Diallo Jallis, gorko Mboyo haa Kandorgal Ciilooji Lewre Bela Amadou Yero.